اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل في الحجب. تسقط الأجداد بالأب، والأبعد بالأقرب، والجدات بالأم، وولد الابن بالابن، وولد الأبوين بابن، وابن ابن، وأب، وولد الأب به، وبالأخ للأبوين، وولد الأم بالولد، وبولد الابن، وبالأب وأبيه، ويسقط به كل ابن أخ وعم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallitiiɗon ɗo, yo Allah yurmen e yurminaama, o addi ngal dambugal ɗo, wi: فصل في الحجب, dambugal fii wirnugol. Wirnugol, الحجب هو إما المنع أو النقل أو المزاحمة. حجب، حجبه، أي ستره ومنعه من الميراث، أو منعه من أوفر الحظين، أو منعه بالازدحام بنصيب أوفر إلى الاشتراك. O addi ngal dambugal ɗo, o wi dambugal fii wirnugol. Wirnugol ngol no mari nooneeji. Imma wirnugol few, tawa o yi'ataa baara mo hara o haynataa ko jawdi ndin fes. Wiyetee hajbu hirman. On tigi no sabuuji fii yo ronu ɗin, ɗi fow ɗi timmi. O ari fii ronugol, o ara ka dambugal tun, goɗɗo ara baara mo ɗon. Inna, "Hey, hucciri to, ndaari to, to, ndaari ka jawdi ndin woniri ga." Kala mo few. Ɗum no woodi. Fay ko ɗum non o addi ɗo. Kono no woodi wirnugol, wirna seeɗa. Kono accana mo ɗon jolku, ka o yi'ira. Ka o heɓa e gokku. Kono ka o heɓa e no million 10, ka o gasa ko million 3 o heɓata. Ɗum ɗon, ngol wirnugol ɗuytangol mo, no ara tawa ko eggingol mo e geɓal, naɓa mo e geɓal jaasungal ngal ɗon. No woodi woɓɓe goo ɓe mari geɓe ɗiɗi. Si tawii ko nii, ko ɗum ɗo heɓata. Si tawii naa non, ko ɗum ɗo. Wano gorko, si mo ronde ɓeyngu makko, mo mari geɓe ɗiɗi. Si ɓeyngu makko accaa ɓiɗɗo, ko feccere jawdi. Si mo acci ɓiɗɗo, ko nayaɓal. Ko non sonnaajo si ronde moodi muɗum. Si moodi makko accaa ɓiɗɗo, ko nayaɓal. Si himo acci ɓiɗɗo, ko jeetataɓal. Si neen no ronde ɓiɗɗo, en janngiino, si tawii ɓiɗɗo makko on accaa ɓiɓɓe, accaa taaniraaɓe, accaa siɓɓe buy, masalan, naa ka garrawayni o woni, ko tataɓal. Si himo acci ɓiɓɓe maa siɓɓe buy, ko jeegaɓal. Ɗon ɗon, marɓe farillaaji, e farillaaji ɗiɗi, hono ɓiɗɗo debbo, si ko gooto, o alaa aasiboowo mo, ko feccere jawdi. Si ɓe woni ɗiɗo maa tato, ko tataɓe ɗiɗi. Ko non bintul ibni. Ɗum ɗo ko noone e wirnugol. No woodi e wirnugol, wi'ugol ar kafe. So tawii gorko, ani ɓiɗɗo mayɗo on, gorko, tawi ɓiɗɗo debbo no woodi, Ari ɓiɗɗo debbo on ko feccere jawdi ƴettayno, o inna mo ari. Jooni ar kafen sende. Si ɓe kafi ɓe sendi, ko ɓe waɗi pecce tati, gorko ƴetta pecce ɗiɗi. Andi ɗuytanimo fu. Ka 3 millions wonno, ari o ƴetta ɗon feccere mum ko 1 500 000. Jooni noon si tawi ibnu no woodi, on waɗay mo, ɓannay mo inna kafen sende. Si ɓe waɗi million 3 pecce tati, aray ko feccere ɓe ko 1 million. Ɗum aray jiwo on ko 1 million ƴettata, o liya 1 500 000, o ɗuytanimo. No ara tawa ko ɓiƴodira. Ɗum ɗon ko ka imma hawtuɓe farilla gooto, ma ɗum aasibotooɓe. Hawtuɓe farilla gooto, jiwɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe mayɗo on. Si ɓe woni ɓe ɗiɗo, ko tata ɓe ɗiɗi. Inne ko 3 millions nun, ɓe ƴettay 2 millions. Si ko ɓe tato, andi si ko 2 millions ko ɓe ɗiɗo, ko ɓe sendo, mo ɓe heɓa 1 million. Si ko ɓe tato, ko on 2 millions ɓe senda. Si ko ɓe nayo men, si ko ɓe njowo men, si ko ɓe 10 men. No ɓe ɗuuɗiri o, ko noon mo ɓe ko mum kon ɗuytori. Ɓe ɓeydantaake e hoore tata ɓe ɗen ɗiɗi. Ɗum ko izdiham fil fardi. Kono si gorko maayi, o acci sonnaajo gooto, o accaa ɓiɗɗo, himo acci won 4 millions, hara 1 million on ko sonnaajo on jeyi. Si tawi noon ko ɓe ɗiɗo, ko on 1 million ɓe senta mo ɓe 500. Si ko ɓe tato, ko ɗon ɓe senta. Si ko ɓe nayo, ani mo ɓe ko 250 000. Ɗum woni izdiham fi fardi. Ko noon ka jeertaɓal. Tayib. Ɗum ɗon no ara ka tataɓal, ɗum ko musidɓe neeno gooto ɓen, si ko ɓe ɗiɗo, tataɓal ngal ko kamɓe jeyi ngal. Si ko ɓe tato, ko ngal ɗon. Si ko ɓe nayo, ko ngal ɗon. Si ko ɓe 10, ko ngal ɗon. No ara ka jeegaɓal. Ɗum ɗon ko sikku ka patiraaɓe, woni pati gooto, ko jeegaɓal o ƴettata. Si ɓe woni patiraaɓe ɗiɗo, foti ɓe daraja, ko ngal jeegaɓal ɓe sendata. Si ɓe woni pati tato, wano Hambali en ko ɓe wino, ko ngal ɗon kadi ɓe sendata. Andi, no ara ka tata ɓe ɗiɗi, no ara ka nayaɓal, no ara ka jeegaɓal, no ara ka jeertaɓal. Par ce que neɗɗo maayi, acci sonnaajo, acci ɓiɗɗo, sonnaajo on si ko gooto, o ƴetta jeertaɓal ngal. Si ko ɓe ɗiɗi, ko ngal jeertaɓal. Si ko ɓe tato kadi, ko ngal. Si ko ɓe nayo, ko ngal. Ɗum ɗo, al izdiham fil fardi. Al izdiham fi ta'sib, aasiboto ɓen si tawi ɓe fota daraja. Ko sengo woto ɓe iwri. Haray koye ɓe mooɓu jawdi ndin, ɓe yaha noon ɓe sendita hakkunde maɓɓe. Si ko gooto o ƴetta ndi fuu, mo maayi acci ɓiɗɗo gorko gooto pet, ɓiɗɗo gorko on ƴetta e jawdi ko mari kon fuu. Si ko ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo, andi ko ndin kadi ɓe sendata. Si ko ɓe tato, ko ndin ɓe senday. Si ko ɓe nayo, si ko ɓe 10, si ko ɓe 20. Ɗo no ɓe ɗuuɗiri o, kono mo ɓe geɓal mum fanɗiri. Par ce que ko woodi kon ɓe woni e sendude. Si ko gooto o ƴetta no fuu, ɗum woni al izdihamu fi ta'sib. Tayib, telen ɗo ronoɓe ɓen, yani ka eggingol, ma ka ɗalugol few, no woodi ronooɓe goo, si ɓe ari, ɓe tawi ronooɓe goo, ɓe ɗalay ɓe fes, ɓe raɗoto ɓe, ɓe pottina ɓe few. No woodi woɓɓe goo, si ɓe ari, kamɓe ɓe raɗataako. Yani ɓe ɗalata, ɓe ɗalataake. Zawjan. Ɓee ɗo ɓe alaa wawɗo ɓe ɗalde fes tawa ɓe heɓata. Ani gorko si maayi acci ɓeyngu mum. Alaa ɓe o accata ɓen ɗon ɗala ɓeyngu makko inne ɓay ɓee ɗo no ɗo ɓeyngu makko ronata. Alaa. Kono si debbo maayi acci moodi mum, o accata ronooɓe ɓe ɗalooɓe moodi makko. Mo acca noon ɗuytanooɓe moodi makko, kono ɗalooɓe moodi makko alaa. Ɓee ɗo ɓe wirnata, ɓe wirnataake. Kamɓe kadi ɓe arata ɓe raɗo goɗɗo. Sonnaajo mayɗo on wi'etaake ɓay mo acci sonnaajo, jooni oɗa heɓata sabu sonnaajo makko on. Ma wi'e ɓay himo acci moodi, moodi makko jaɓata oɗa heɓa. Kamɓe ɓe wirnata on noone ɗon, ɓe wirnataake kadi on noone ɗon. No woodi woɓɓe goo, ɓe wirnay, ɓe wirnataake, yani hiɓe ɗala fes, kono goɗɗo wata ɓe ɗalde. Ɗum ko al abawani wal ibnani. Woni baaba mayɗo on, woni al ab wal jad, al ibnu wa ibnul ibni. Ɓee ɗo kañum no ɗala goɗɗo, raɗo mo few, tawa o heɓata, o yewta en ɗum ɗo. Kono alaa ɗalooɓe raɗooɓe hara ɓe heɓata. Ko ɓitta o, ko ɓitta. Ɓiɗɗo gorko mayɗo on, on ɗon heɓay. Gooto arata innetaake jooni, a ɓiɗɗo makko gorko on alaa heɓude, ɓay kaari no gaa. Ko noon baaba mayɗo on, on ɗon kadi goɗɗo wata mo raɗaade few. Ɓee ɗo, hiɓe raɗoo, ɓe raɗataake. No toon woɓɓe goo, hiɓe raɗee, kamɓe ɓe raɗataako. Ɗum ko al ikhwa lil um. Al ikhwa lil um, ɓen ɓe wata ɗalde hay gooto. Kono goɗɗo no waawi ɓe ɗalde. Jaddu ɗalay ɓe, abu ɗalay ɓe, ibnu ɗalay ɓe, ibnu ibnu ɗalay ɓe, bintu ɗalay ɓe, bintul ibnu ɗalay ɓe. Woɓɓe goo, hiɓe ɗala, hiɓe ɗale. Ɗum ko ronooɓe luttuɓe. Wano neene gooto mayɗo, neene gooto baaba gooto gorko, maa ɗum baaba gooto mayɗo on gorko, maa ɓiɓɓe maɓɓe ɓe, bappa mayɗo on, neene gooto baaba gooto ɓen makko, maa baaba gooto ɓen makko, e ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓe. No ara al akh ash-shaqiq, o ɗala woɓɓe, mo ɗala akh li abi. Himo ɗala ibnu al akhi shaqiq. Himo ɗala ibnu akhi li abi. Himo ɗala al am. Himo ɗala ibnu al am. Woni ko shaqiq, woni ko li abi. Al akh shaqiq, al akh li abin, afwan. Al akh li abin kañum kadi no ɗala ibnu akhin shaqiq, himo ɗala al am e abna al am. Himo ɗala, himo ɗale. Telen ɗon, ko ɗum ɗon, kanko no jooni o addi ɗo fayda, o addi hajbu al hirman. Hajbu nuqsan en jantike ɗum, e hajbu hirman. Fii anndingol ɗen ngol wirnugol maa ngol ɗalugol, tugaale no woodi, si a faamii ɗe, a annday si oo ɗoo e oo ɗoo ardii, ko oo ɗoo heɓata, oo ɗoo heɓata. Anndugol jiha, ko honto si hino ronetee ɗon ɗoo. Ko honto iwretee fii argol hendagol ndondi makko ndin. Inen no iwre ɗoo, ɗoo ko Bambeto Poosa, ɗoo ko Simantiri, ɗoo ko ka corniche ley ga, masalan, ɗoo ko iwgo Sonfoniya, no wiyete jihad, ka iwretee ton. No iwre ka al ubuwa, baaba yaagal. No takko ɗon al juduuda, maamira yaagal. Al bunuwa, ɓiɗɗo yaagal. Min mi ronay mo sabu ko mi ɓiɗɗo makko, maa ko mi ɓiɗɗo ɓiɗɗo makko. Min mi ronay mo ɓay min ko mi ben makko. Min mi ronay mo ɓay min ko mi soro makko. Al ukhuwa, siɗɗankaagal. Mi ronay mo ɓay ko min neene gooto. Min ko ka neene gooto yaagal ga mi ardi. Neene gooto yaagal, maa neene gooto baaba gooto yaagal, maa baaba gooto yaagal, no fof ko ukhuwa wiyetee. E ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Jooni noon si oo ɗoo iwrii ɗoo, oo ɗoo iwrii ga, yani ikhtalafatil jiha. Ɗoo ndaarete al aqwa jihatan. Ko mo jiha muuɗum hombo ɓuri jogaade doole, si tawii ɓe fof ko ɓe ɓirtooɓe, tawi alaa marɗo toon geɓal, ko ɓe ɓirtooɓe, ko hombo jiha muuɗum ɓuri jogaade doole. Si oo ɗoo iwri telen ka siɗɗoyaagal, o iwri ka ɓiɗɗoyaagal, senngo ɓiɗɗo on ɓuri jogaade doole, o raɗoto o ga fes. Ko noon telen ka juduuda, ka juduuda no ari ɗon, bappa e baa mawɗo ko ka juduuda woniri. Ɓen ɗon kadi, si ubuwa arɗo ka baabirayaagal, on ɗon kadi no ɓuri ɓe doole. On jiha ɗon ɓuri jogaade doole. Ko on ɗon jiha woni sabu haa o heɓi ɓen ɗon wirne. Ɗum ɗon hara ka ɓe iwri ton no serti. Ɓe iwri telen ka koyɗe, ɓe iwri ka hoore. No waawi tawa jiha on no serti, ɓe fof hiɓe jogii doole, kono senngo goo no ɓurti seeɗa, kono waawataa mo haɗude few. Kono goɗɗo a iwi ka koyɗe, ɗum ko ɓiɗɗo on, o ardi e baaba on, hay gooto maɓɓe raɗataako oya few. Kono ɓiɗɗo on no ɓuri jogaade doole, ko ɗum waɗi o ittay baaba on e ɓirtugol, o naɓa mo e yeɗagol geɓum, ƴetta jeegaɓal. Si ko ɓiɗɗo gorko, ko ngal ɗo jeegaɓal petto ƴetta ngal ɗo nanngal on makko en. Taw yiita ɗon few. Si ko debbo, ɓiɗɗo debbo, o wi'a mo yahu ƴettoya jeegaɓal ngal taho. Habboɗaa men ƴetta, si tawii men sennda ko lutti kon. Si luttoyi, alhamdulillah, a molto kadi ara ƴetta ko lutti ɗon kon. Si tawii luttaali, haray ko ɗum woni ton. Tayyib. Jooni noon, si tawii ko senngo wooto ɓe iwri, ronooɓe fof ko ɗo ɓe ardi, telen ka baabirayaagal ga. Ko baaba on e soro on, ɓe fof ɓe ari. Ittahadatil jihatu wakhtalafatil darajatu. Idan, fa adna darajatin huwa alladhi yaris. Si tawii ko senngo wooto ɓe iwri, anno ko ɓe ardondiri, oya wona yeeso, wona e ɓaawo. Oɗo ko baaba, ko baaba woni yeeso, ɓay ko on ɓuri ɓattaade. On ko tranche gooto mari, hakkunde muɗum e mayɗo. Soro on no mari tranche ji ɗiɗi. Ani ko on, ɓe fof ko simanteri, sonfoniya, ko baya. Nde oya ɓurɗo woɗɗude no hewta, tawa e ɓattiiɗo ngo ƴetti few. Waɗa to nawi, no yiltoto toon ara e gawon ɓe gayni. Hakkunde ɓiɗɗo on e taaniraawo. Ɓe fof ko senngo wooto ɓe iwri, ko telen ka jibingol. Nde taaniraawo no hewta, e ɓiɗɗo ƴettino fof yahi. Si tawii ko ɓirtoowo. Si tawii noon a ɓirtoowo, o ƴetta geɓal makko ngal, kanko ɗum berɗum ɗon o mari feere. So o ƴetti geɓal makko ngal, o fewjataa fii ko lutti kon. Ɗum no waawi ɓiɗɗo on jooni hakkunde no bint e ibnul ibni. Si tawii bintu on ko mari feere ko ƴettugol nisfu on, ko ɗon o, ɗum ɗon tun o mari. Ko ya nisfu luttuɗo, o waawataa fewjude fii mum. On tumaati ibnul ibni si ari no waawi ƴettugol ɗum ɗon. Si ka ukhuwa, al akh ash-shaqiq e ibnul akh ash-shaqiq. Ibnul akh ash-shaqiq ɓuri woɗɗitaade. Akh shaqiq on, ɗo e ibnul akh shaqiq hewto, tawa e akh shaqiq on ƴetti. Tayyib. Jooni noon on jiha ɗon no waawi daraja on fota. Kono hara no ɓurdi doole. Akh shaqiq, akh li abin, no fota ter ɓattagol daraja on. Ɓe fof ko tranche gooto. So ɓe fof ko kamɓe e mayɗo, ɓe fof ko gooto jibini ɓe. Ko ɗon, ko ɗo ko darte quwwa, ko ɗo noon doole ɗen gollata. Ɗo ɓurgol doole ngol ko tawgol oo ɗo kañum e mayɗo on hiɓe jogondiri cenɗe ɗiɗi, cenɗe, senngo ka neene e senngo ka baaba. Oo ɗaa ko senngo wooto ɓe jogondiri, ko senngo baaba tun. Ɗum Rahbi wi, "Al akhu wal ammu li ummin wa abin awla min al mudli bi shatri nasabi." Al akhu wal ammu li ummin wa abin awla min al mudli bi shatri nasabi. Ɗum ɗon ko arata ko ka akh, no toon akh shaqiq, no toon akh li abi. Si goɗɗo maayi, mo acci akh shaqiq, neene gooto, baaba gooto gorko. Imo acci kadi baaba gooto tun gorko. Ɗo, neene gooto, baaba gooto makko on wirnay o baaba gooto. Ko waɗi oo ɗaa hiɓe jeydiri ka neene, wo ka baaba, wo oo ɗaa ko ka baaba tun ɓe jeydiri. Ko non bappa ma baa mawɗo, ɗon kadi no woodi baa mawɗo ma bappa, tawa ko neene gooto, baaba gooto ben on tigi. Oo ɗaa, kanko e ben makko ɓe baaba gooto tun. Ɗum waɗi o wi ka bappa, bappa neene gooto, baaba gooto ɓuri handude e ndondi ndin e ɗi bappa, baaba gooto, baaba tun. Akh, siɗɗo, neene gooto, baaba gooto ɓuri handude e ɗi baaba gooto tun. Kono jooni si tawi senngo ngon woni wooto, wiɗen ɓurɗo ɓattaade on wirnay ɓurɗo woɗɗitaade on. Jooni, akh li abi e ibnu akhi shaqiqi, Jooni, si a maayi, a acci baaba gooto, oɗo ko on baaba gooto, waare. Hiɗa marno neene gooto, baaba gooto gorko. On no jibini ɓiɗɗo gorko. Kono neene gooto, baaba gooto ma on maayi, accitiima e on ɓiɗɗo makko. Jooni ko on ɓiɗɗo makko ɗon e o baaba gooto ma ɗo woni e arde fii jawdi ma ndin, ɓay a maayi. Baaba gooto ma on ko tranche gooto woni hakkunde mum. Ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto ma on tranche ji ɗiɗi. O iwa e ɗon taw ara ka ben makko, non so o iwa ɗon o ara e ma. Oɗa no ɓuri ɓattaade. Baaba gooto ma on, baaba gooto ma on wirnay o ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto ma. Tawi o ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto ma e bappa ma. Jooni neɗɗo no, o maaya, mo acci bappa neene gooto, baaba gooto ben makko. Himo joginoo kanko neene gooto, baaba gooto gorko, on no jibinno ɓiɗɗo gorko, kono kanko neene gooto, baaba gooto makko o maayi, o accidi mo e on ɓiɗɗo. On ɗon ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto makko e bappa makko, ko hombo e maɓɓe ƴettata ndi jawdi? Hombo ɓuri ɓattaade? Ko ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto on. Ko waɗi on ɗon, ko tranche ɗiɗi woni hakkunde maɓɓe. Bappa makko iway taw yahoya ka soro makko. Non artoya ka baaba, si hewtama. Ɗon ko tranche tati. Oɗo ko tranche ɗiɗi. Tranche ɗiɗi on ɓuri ɓattaade tranche tati on ka. Nde bappa no taaroyo to yahoya taw ka soro. Artoya ka baaba, hewta ɗo, ta oya ari ka ben mum hewti. Hein? Ko wano non woni fii affaire ndondi ndin ɗo. Jooni aren ka deftere o wi ɗo, "Tasqutul ajdadu bil abi." Soriraaɓe foop, ɓe fukkoray, ɓe yaniray, ɓe pottoto, ɓe wirnete sabu baaba. Si baaba may ɗon no ɗon, soro makko ronata, soro makko, ben soro makko ronata, ɓen ɗon dow ton ɓaawo ton haa ka hattoyo. No gasa ɓe juuti balɗe, ɓe fof mo jogii ɗon maamiraaɓe tato. Ɓen ɗon fof ɓe heɓata si baaba no ɗon. Ko muyni pati ko ɓaawo neene. Ka. Wal ab'adu bil aqrabi. Ko non kadi kamɓe soriraaɓe ɓen, woɗɗitiiɗo on no yanira sabu ɓattiiɗo on. Si tawi baaba alaa ɗon, kono ben on ɗon no ɗon. Ben on ɗon wirnay ben mum, wonɗo ɓaawo ton on. Ko wano non ɓurɗo ɓattaade o, soro ɓurɗo ɓattaade on, wontirɗo ɓaawo on, heɓataa si on ɗon wonɗo gaanin no woodi. Ɓay tun ko sen gooto ɓe iwrude, ko yo ɓe ardondir, ko wonɗo yeeso on heɓata. Ndu ɓaawo on aray tawa o ƴetti fof. O wi, "Wal jaddaatu, ay tasqutul jaddaatu bil ummi." Patiraaɓe ɓen fow kadi, ɓe ɗalirte, ɓe yanay, ɓe heɓata si tawi neene may ɗon no woodi. Wiɗen kon, ko muyni pati ko ɓaawo neene. Tawi neene no woodi, pati heɓata. Si on patijo ɗon no woodi, haray yumma on ɗon heɓata. Si on ɗon alaa, yumma makko no ɗon, yumma on ɗon heɓata. Wontiri ɓaawo kon tigi on heɓata, ɓay ko sengo woto ɓe no yurde, ko langawol gooto. Wa waladul al ibni bil ibni. Ani ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo gorko no ronkira heɓude, no fukkire, no wirnire sabu ɓiɗɗo gorko. Taaniraawo, si ben mum no ɗon, o ronata soro makko. O ara tun ben makko baara men, ko on to fokkurɗa. Yilti ɓaawo ton. Hein? Ko non ɗon kadi, yani, ibnu ibnil ibni yasqutu bi ibnil ibni. Wa ibnu ibni ibnil ibni yasqutu bi ibni ibnil ibni. Toujours wontirɗo ɓaawo. Ɓay tun ɓe fof ko ka taaniraaɓe. Taaniraawo ɓurɗo ɓattaade on, si ko gorko, o wirnay wontirɓe ɓaawo makko ɓen. Si on ɗon alaa ɗon heedɗo ɗon on, on kadi wirna wonɓe ɓaawo mum ɓen. Si on ɗon alaa ɗon heedɗo ɗon on, on ɗon kadi wirna wonɓe ɓaawo mum ɓen. Kono toujours wonɓe ɓaawo ɓen, madama ko gorko, Wonɓe ɓaawo to ɓe ɓeeɓata. En wii si ko debbo, kanko ko himmi mo ko geɓal makko ngal. So ƴetti geɓal makko ngal, ko lutti kon o fewjata fii muɗum. Ɗum si ko gorko wontiri ɓaawo ton, mo waawi heɓude. O wii, "Wa waladul abawayni bibnin." Neene gooto, baaba gooto mayɗo on, on kadi no yanira, no fukkiro, no fukkora, no wirnire si, sabu ɓiɗɗo gorko mayɗo on. Mayɗo on no mari ɓiɗɗo gorko. Neene gootooɓe makko ɓen heɓata. Ɓe woni rewɓe ba, ɓe woni worɓe ba. Ko ɗum Rahabi wii, "Wa tasqutul ikhwatu bil banina wa bil abil adna kama rawina." Wa tasqutul ikhwatu, siɓɓe fop woni ko neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on, woni ko ɓe baaba gooto tun, woni ko ɓe yumma gooto tun. Ɓee ɗo fop ɓe yaniray, ɓe fittete, ɓe naɓe to, ɓe heɓata jawdi ndin, sabu si ɓiɗɗo gorko no woodi. Ma ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo gorko. Gootum. Ma ɓiɗɗo gorko, ɓii ɓiɗɗo gorko. Ko ɓe muutoy ɗum wo, ibnu, ibnu, ibnu ibni, ibnu ibni ibni, ibnu ibni ibni ibni. Ɓee ɗo fof si no woodi, haray ikhwa heɓata fus. Wa bil abil adna. Si tawi mayɗo on ko non o accaa ɓiɓɓe few, kono himo acci baaba makko no woodi. Si baaba makko no woodi, siɓɓe makko ɓen kadi heɓata fus kanko mayɗo on. Woni ko siɓɓe makko neene gooto, baaba gooto, woni ko baaba gooto, woni ko ɓe yumma gooto tun. Yani ko ɓiɗɗo makko gorko on gollata kon, ben makko gollay sifa ɗen golle kadi. Ka raɗagol siɓɓe makko ɓen. O wi, "Wabnu ibni," ko non, "wa waladul abawayni yasqutu bibni, wa yasqutu bibni ibni, wa abin." Kanko waɗi wa abun, kono ko wa abin. Yani, ikhwa, siɓɓe mayɗo on, neene gooto e makko ɓen, baaba gooto ɓen, hiɓe ɗalire jawdi si tawi mayɗo no acci ɓiɗɗo gorko, ma ɓiɗɗo gorko ɓi ɓiɗɗo gorko, ma himo acci baaba. Wa waladul abi bihim wa bil akhi lil abawayn. Baaba gooto mayɗo on kadi, ɗo ko neene gooto, baaba gooto ɓe mayɗo on wonno ɗen e wolde fii. Wiɗen ɓen ɗon ɓe heɓata jawdi si tawi mayɗo on be mum no wuuri. Ma ɗum imo mari ɓiɗɗo gorko gooto, ma mo mari taaniraawo gorko, ma mo mari tantiraawo gorko. Jooni noon, si tawi ko baaba gooto o mari, on baaba gooto makko ɗon fukkoray sabu ɓe lintaaɓe ɗo, haa gayna ɓeydito e hoore maɓɓe, fukkoowo ɓe on, liɓoowo ɓe on, wirna ɓe on, al akh ash-shaqiq. Ko ɗum inta waladul abawayn. Akh ash-shaqiq. Tayyib. Al akh ash-shaqiq, o wirnay al akh li abi. Amma al ukhtu shaqiqa, al ukhtu shaqiqa no wirna al akh li abin e alhaali gooto pet. So woni al asaba ma al ghayr. So woni asaba ma al ghayr, haray o darike darorgal place al akh shaqiq. Ɗum honde o wonta, honde ukhtu shaqiqa wonata asaba bil ghayr, asaba ma al ghayr. Ko ma al banat aw banatil ibn. Si neɗɗo maayi jooni, o acca banndiraawo makko neene gooto, baaba gooto. Hein? O acca ɓiɗɗo debbo gooto. O acca kadi baaba gootoojo gorko. Est-ce que baaba gootoojo makko gorko on heɓay? Baaba gootoojo makko gorko on heɓata. O waɗi ɓiɗɗo makko debbo on si ƴetti geɓal mum ngal, haray ko lutti ɗon kon, ko banndiraawo makko neene gooto, baaba gooto on ɓirtata. Ɓay o ɓirtay, baaba gooto makko on kadi ko ɓirtayɗo, ɓirtayɓe ɗiɗo ardi, oɗa ko neene gooto, baaba gooto mayɗo on, oɗa heɓata. Sina alhaali gooto en wowluno. Hein? Si tawi ko al ukhtu li abin, La, on ɗon heɓata, na mubarak e mash'um fof alaa ɗon. Bi maana si tawi al ukhtu shaqiqa, si o woni asaba ma al ghayr, haray o darike darogal al akhu shaqiq, al akhu shaqiq o wirnay al akhu li abin, o wirnay ukhtu li abin. Tayyib. O wi, wa waladul ummi, o andi ɗo o wi, wa waladul abi bihim. Waladul abi, si nan waladul abi, aray ko akh li abin aw ukhtu li abin. Bihim, ay bi al ibn, wa ibn al ibn, wal jadd, wal ab. Wa al akh shaqiq. Aw al ukhtu shaqiqa idha kana asaba ma al ghayr. Wa waladul ummi, ay yasqutu waladul ummi bil waladi, wa bi waladil ibni, wa bil abi, wa abihi, yani wa bil abi wal jaddi. Al akh li um, oɗo ko nena goto mayɗo on, ɗum ko ɓe nena goto kono na ɓe baba goto. Nena goto mayɗo on, ma nena goto ɓe mayɗo on. Ɓeɗo no ɗale e geɓal, hombo ɗalata ɓe? Ɓiɗɗo gorko mo mayɗo on acci, ma ɓiɗɗo debbo mo mayɗo on acci. Si mayɗo on no acci ɓiɗɗo, o woni gorko, o woni debbo, haray nena gotoɓe tun ronata, mara geɓal. Ko noon si tawi kanko mayɗo on o acca ɓiɗɗo, ni gorko ni debbo, kono mo mari tanirawo, ɓiɗɗo makko gorko no jibinno. Woni on tanirawo ɗon ko gorko, woni ko debbo, on non kadi ɗalay nena gotoɓe mayɗo on. Ko ɗum Rahbi wi, "Wa yafdulu ibnul ummi bil isqati bil binti fafhamu al ihtiyat." Bi maana ko honde jiwo ɓiɗɗo debbo ɗalata goɗɗo. Ɓe o ɗalata ɓen ɗu ala fayda si wona oɗo. Ko waɗi kanko dayre ko geɓal makko ngal tun o, ko happana kon, ko ɗum o ƴettata. Ko lutti kon o ala konngol e mum. Sina o alhaali ɗo. Nene goto ɓe mayɗo on harana ɓe baba goto. Ko ɓe yumma goto tun. Si mayɗo on no acci ɓiɗɗo debbo, hay si ko goto. O raɗoto ɓe. Ɗo tun ɓiɗɗo debbo raɗoto. O raɗoto ɓe few. E wi bandirawo, nene goto, baba goto, ko nokku goto raɗoto, ko si asaba ma al ghayr. Ko noon kadi bint ko raɗoto ko oɗo. Oɗo no lo'i ha nene goto mayɗo on, taw na ɓe baba goto. O ala doole ha ko hendu yifu ndu wo fay raɗoto mo. Parce que baba mayɗo raɗoto mo, soro mayɗo raɗoto mo, ɓiɗɗo mayɗo on woni ko gorko, woni ko debbo raɗoto mo, tanirawo mayɗo on woni ko gorko, woni ko debbo raɗoto mo. O wi, "Wa yasqutu bihi," ay, "Wa yasqutu bil akhi li abi, kullu ibni akhin wa ammi." Mukhtasaratu metti famde. Ay, bihi mo addi ɗo e hoore ko o ƴettuno ga ko waladul abi. O yiltiti mo ɓaawo to e hoore o addi ga yimɓe bus. Ani, normalement, ad-damir yaudu ila aqrab madhkurin. Ko ɗum wonno qaida. Kono ɗo, wona aqrab madhkurin few, parce que aqrab madhkurin ɗo ko, na, ko imma ko al-jadd huwa aqrab madhkurin. No, la'alla yaudu ila al-jadd. Yani, wa bil abi wa abihi. Abul abi huwa al-jadd. Yani, yasqutu bil jaddi kullu ibni akhin wa ammi. Wa kadhalika yasqutu aydan ibnu akhin wa ammin bil akhi lil abawayn wa bil akhi li abi. Joni si tawi soro mayɗo on no ɗon, soro mayɗo wirnay ɓiɗɗo siɗɗo mayɗo on. Woni ko ɓe nena goto, baba goto, woni ko ɓe baba goto. Bal ko ɓuri en jangi, ko ɓuri sellude kon, ko hay nena goto, baba goto ɓen, ɓe fukkoray sabu jaddo. Itti e sikki, si ngol ɗon konngol ƴettoɗen, itti e sikke ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Si hay kamɓe ɓe ronirta e jaddo o, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kan itti e sikke ka. Kono e ngola konngol wonde si ko kamɓe siɓɓe ɓen ɓe roniday e jaddu on, kono ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ronidata e jaddu on, ɗum kam no fottana. Kono an, ani bappa mayɗo on, ronidata e soro makko. Soro mayɗo on wirnay bappa mayɗo on. Ma, mo maayi jooni acci ben ben mum. No acci neene gooto, baaba gooto, ɓe ben mum. Ɓe neene gooto, baaba gooto, ɓe ben makko, ɓe heɓata. Hombo raɗotoo ɓe? Soro makko. On anndi so ndaari ɗon ka ɓattagol, yimɓe ɓattondiri, kono doole ɗen ko soro on jogii. Jooni soro on, o aray ka baaba mayɗo on, o feƴƴa, o arano ka mayɗo on. Ani, ɓe ɗo bappiraaɓe ɓen ɓuri woɗɗitaade. Bappiraaɓe ɓe yahay taw ka soro on, ɓay ko ɗon ko bappiraaɓe makko ɓen e ben makko hawti jibinɓe. Ɓe yahay ko on ɓe jibini ɓe ko soro makko, soro mayɗo on. Ɓe yahay taw ka soro, ɓe tawi soro on kan iwino ton ari ka baaba. Heedi yeeso. Ko ɗum waɗi ɗo ɓe hewtata o ƴetti. Ɗo ɓe hewtu, taway ɓe ƴetti. O anndi yo bappa ma. Ko honto bappa ma rewata haa hewte? Bappa ma immorto taw rewoya ka ben mum. Hombo woni ben makko? Ko ben ben ma woni ben makko. Ka? On ɗon woni ben ben ma, ko on woni soro ma. Ɗo o yahay, o rewoya ɗon taw. Non so aroya e ben ma, o hewte. Ɗo non so iwɗo o yahi ka ben ben ma, tawa e ben ma kam fokkitino, ari hewti ka ben ma. Kanko non o ara hewta ka ben ben ma. O anndi wontiri ɓaawo. Jooni ko ciko, ko attiɗo hewtude o ƴetta e fof. Nde kanko bappa no hewta ma ba mawɗo, tawa e soro mooɓino fof, jawdi ndin fof yehi. Donc ɗum ɗo woni ko raɓɓiɗi kon. Anndugol noon ngal dambugal ɗo no himmi moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi noon e o matière ɗo. Anndugol si oɗo ari, wirnay oɗo, haray oɗo heɓata few. Ma sottinay mo, itta mo ɗo, naɓa mo ɗa. Si tawi en maîtrisaali ngal ɗo, en ƴettoye jawdi mayɗo jonnoye goɗɗo goo, tawa na on. Woɓɓe goo aroye anndu ɓen, ene, ko ono senndirɗon? Min neene gooto, baaba gooto mayɗo on, min jonnii mo ɗum ɗo. Ɓiɗɗo makko on, min jonni mo ɗum ɗo. Ben makko, min waɗani mo ɗum ɗo. Onon kadi, ko on to duɗorɗon. Si tawi ɓiɗɗo mayɗo on no ɗon gorko, hare neene gooto, baaba gooto makko ɓen heɓata. Fi kala ko ɓe neene gooto, baaba gooto. A wi ko, menen ko jawdi koto amen ni. La. E anno ɗum no waɗa, no heewi waɗugol ka meɗen. Goɗɗo maaya jooni acca pay koye tuso ko yara ko. O acca ɓeyngu makko, o acca boobo, boobo gootum, gootum e deyu. O acca neene gooto, baaba gooto ɓe makko. Ɓe neene gooto, baaba gooto ɓe makko, ɓe faale e noon jombude ɓeyngu makko. Debbo on salo, ɓay mo annduno ɓe feppaano, fewndo ko ɓe wonnoo ɗon. Fewndo ko moodi makko wuuri. O enna wakkilaaki. Ɓe na, si a yaltii ɗo, si a jaɓaali goɗɗo jombite ɗo, maa no ɓeyta noon goɗɗo rone ɗo, a ardaano hay fus, a hoddata hay fus. Ɓe raɗo debbo, ɓe wina, goɗɗo jombataamo ara, naata ka suudu koto amen ɗo. Wonaa suudu koto amen ɗo ndaɗi, wonaa ɓeyngu koto amen ndaɗi. Ɓe wiya ɗum, ɓe wiya, gasata few. Ɓe raɗo debbo, ɓe yaltina mo. Ɓikkon ko ɓe hendo cuuɗi, imma ɓe yeeya jawdi ma, ɓe jooɗo ɗon, ɓe wiya, "Menen ko jawdi koto amen. Menen o ko men neene gooto, baaba gooto." Ata ɓe jeeya toon hay fus. No waɗa ka alaa e waɗde. Nden ko ɓe maîtrise en, annden si oɗo ari, oɗo ronta. Yani ronooɓe ɓen si ɓe mooɓondiri. Jooni, masalan, on tigi maayi, mo acci ben makko no ɗon. Soro makko no ɗon. Yumma makko no wuuri. Pati makko no wuuri. Imo mari ɓeyngu, masalan. Imo mari ɓiɓɓe, imo mari taaniraaɓe, imo mari neene gooto, baaba gooto ɓe. Imo mari baaba gooto ɓe kadi. Ɓen ɓiɓɓe mum ɓen no wuuri. Imo mari bappiraaɓe. Imo mari baabiraaɓe mawɗo. Neɗɗo maayi hara ɓee ɗo fof no woodi ka. Hein? Voilà. Ɓee ɗo fof si aroyi, Jooni ko milliardaire jo maayi, on ɓe nani nde telen, ko telen 30 milliards wona e wowleede fii mum. Baaba on ara, soro makko ara, ɓiɓɓe makko ɓen ara, taaniraaɓe ara, neene gooto, baaba gootooɓe ara, baaba gootooɓe ara, ɓiɓɓe mum ɓen ara, bappiraaɓe ara, baaba mawɗo kañum kadi ara, ɓe fof e ɓiɓɓe muɗum. Tawa ɓeyngu makko no ɗon, si ko gorko. Iyo. Ɓee ɗo fof ko heɓata, ɓeyngu makko faɗata, maa ɓeynguli makko ɗi, ɓen ɗon heɓay. Ben makko heɓay. Ben makko raɗo soro makko. Ɗon yo ɓe accide toon. E baaba en. Yaya to, parce que min ko ɓiɗɗo am maayi. Taaniraaɓe makko ɓen, ɓiɓɓe makko worɓe raɗoto ɓen ɗon. He, imme ɗon. Minen ko ben amen maayi. Onon ko soro mon. Jooni, amma bappiraaɓe ɓen ɗon kam, baaba raɗoto ɓe, hay soro raɗoto ɓe, hay soro raɗaaɗo raɗotono ɓe. Na firi non? Hein? Ɓiɓɓe ɓen raɗoto ɓe, ɓen ɗon kadi ɓe yehi. Neene gooto, baaba gooto, ɓe fof e ɓiɓɓe muɗum ɓen ɗon fof kadi, si ɓiɗɗo on e baaba on ruuti, ɓe fof ɓe yahay. Idan ko heddotoo ɗon, ko ɓeyngu makko, e yumma makko, e ben makko, e ɓiɓɓe makko, ɓen worɓe e rewɓe. Ɓee ɗoo pet luttuɓe fof, ɓe hoɓɓitete, ɓe bugee, ɓe naɓee to. Jooni noon lutti ɓee ɗoo, honno ɓee ɗoo senndirta ndi jawdi? Ɓeyngu makko no jogii jeetataɓal. Yumma makko e ben makko mo bee jeegaɓal. Ko lutti kon ko ɓiɓɓe makko ɓen. Lizzakari mislu hazzil unsayayni. Ɓe sennda jawdi ndin pecce 24. Ɓeyngu makko maa ɓeynguli makko ɗin ƴetta ɗon tati. Yumma makko ƴetta nayi. Ben makko ƴetta nayi. Ɗon neene baaba fotay ter. Woni 11. Lutti jelu? 13. On 13 on ko ɓiɓɓe on e senndude. Ala ardi ru'usi. Lizzakari mislu hazzil unsayayni. Idan ɓe faamen ngal dambugal ɗo moƴƴi, maîtrise en. Sa waawi waɗde jadwal, na jooni goɗɗo maaya, so tigi maayi, acci, jooni annda si tawi ɓiɗɗo no woodi, gorko, siɓɓe ɓen fof a pottinay ɓe. Ɓen ɗon fof a pottinay ɓe. Haray kadi alaa ɓirtoowo sinaa kanko tun. Si neene e baaba no woodi, ɓen ɗon ko geɓal o yeɗotooɓe. Si neene e baaba alaa, ko pati e soro woodi, ɓen ɗon kadi ko yeɗotooɓe. Ɓeygol ɗin kan ko yeɗotooɓe, maa moodibbo on ko yeɗotooɓe. Jooni heddi ɓe neene gooto, baaba gooto on wirnay baaba gooto. Kono baaba gooto kañum kadi wirnay ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto. Ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto wirnay bappa. Bappa neene gooto, baaba gooto, baaba wirnay bappa, baaba gooto, baaba. Kono bappa, baaba gooto, baaba kañum kadi wirnay ɓiɗɗo bappa neene gooto, baaba gooto, baaba. To subaka ko non ɓuri ɓattaade. Wano non non, wano non non. La'alla bil isharati yafhamu labibu. Yo Allah faamin en diina ka, faamu selɗo aska en kadi gollitirgol jaɓana ko ɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Naam, Cheikhana, wano ka martuɗo-ɗaa jihaaji ɗin ɗiɗi si ɗi ardi. Jooni ɓe fotti. Haray on ɗum ɗon ko bil aqrab, kam ko bil aqwa ɓe rondinta ɗon? Yani jihaaji ɗin si tawi ɗi, yani jihaaji ɗin si tawi ɗi serti, ɓe fof ɓe ari fottugol, no ara goɗɗo jiha goo no ƴoƴi doole wirna jiha goo few. Hara ko hajbu hirmaani. No ara tawa o waɗay mo naglu, hajbu naglu. Jooni jiha al bunuwa e jiha al ubuwa si ardi, ɗon o watta mo hajbu hirmaani. Kono waɗay hajbu naglu. Naglu min al ta'sib ila al fard. Si tawino jooni wi'en jihatul bunuwa ardi e jihatul al ukhuwa, ɗon o wirnay mo few. Ɗon o wirnay mo few, o ittay mo fes, puisque wal aqwa, jiha al aqwa. Naam. Salaam. Wa aleykum salaam. Ko geɓe jeego sappo e ɗo ne. Hombo e hombo ardata, wona ka baali, hombo e hombo arta wona ka daako? Voilà. Hakkunde ene nisabul arba, nisabaaji ɗin nayi. Yo nganndi no en jogii tadaakhul, en jogii tamaasulu, hiɗen jogii tadaakhulu, hiɗen jogii tawaafuqu, hiɗen jogii tabaayun. Jooni, si tawii en arii senndugol jawdi mayɗo, En tawi marɓe geɓe ɗiɗo no toon, tawa geɓe ɗen kadi ko sertuɗe. Ɗen anndi geɓe ɗen jogii nis feccere, tataɓal, tataɓe ɗiɗi, nayaɓal, jeegaɓal, jeettaɓal. En ari en tawi yeɗotooɓe geɓe ɗiɗi sertuɗe no toon. Jooni en ndaara e makhraji ɗen geɓe ɗon. En anndi feccere nde makhraji mum ko ɗiɗi. Tataɓal, ma tataɓe ɗiɗi, makhraji mum ko tati. Nayaɓal ngal makhraji mum ko nayi. Jeegaɓal makhraji mum ko jeego. Jeetaɓal makhraji mum ko jeetati. No ara tawa ko tamasul woni toon. Tamasul no ara fotugol hara no fota. Nisfu e nisfu. Yani ɗiɗi e ɗiɗi no fota. Ɗiɗi no fota e ɗiɗi. Ɗin ɗo no arda. Hein? Ɗin ɗo no waawi arde zawj, ukhtu shaqiqa, ma zawj, ukhtu li abi. Jeegaɓal kadi no ara hara ko ɗiɗi, jeegaɓe ɗiɗi. Al akh li ummi, gooto, jeegaɓal ƴetta. Al jadda, pati, ko jeegaɓal. No waawi ardude. On tigi maaya acca akh li ummi, o acca jadda, o acca, masalan, akh shaqiq. Jaadi ko feccete ko pecce jeego. Jooni jeego e jeego no fota. Si tawi ko fota eɗe ardi, ƴetten gootum kuma hayken. Waɗen lasli on ko jeego, jadda on no jogii gootum, akh li ummi no jogii kuma, woni ɗiɗi, lutti nayi, ɗum akh shaqiq on ƴetta. Tayyib. Jooni noon, no waawi arde hara hakkunde geɓe ɗen ɗiɗi, oya ko duubul oya, ma duubul makko laawi ɗiɗi. Hakkunde nis e sudus, ko hakkunde ɗiɗi e jeego. Jeego ko ɗiɗi jelu sowa laabi jeego. Sowa woni jeego laabi tati. Idan, ɗiɗi on no sori e nder jeego. Tati no ara hara tati, ƴettowo tati no toon, ƴettowo jeego no toon. Ɗon kadi tati no sori e nder jeego ka. Tayyib. Ɗum ɗo ɗon wiyete ko tadaakhul. Si tawi ɗuma no sori e ley ɗuma, haray en ƴettay ko ɓuri njandude kon, accen ɗon ko fanti kon. No waawi geɓe ɗen tawa ngal ɗa sora e ngal ɗa ɗe fotata kadi. Maanaam, o chiffre ɗo e o chiffre ɗo, o ɗo na double o ɗo, ɗi fotata kadi. Kono no waawi, man, o ɗo sendata ko e hoore o, o kadi sendata ko e hoore o, hara luttaali. Kono no jogii chiffre goɗɗo goo, mo ɗi kafi, ɗi waawi sendaade e hoore majji. Ɗum woni tawaafuk. Si en ƴetti hakkunde jeego e nayi, en ara jooni masala on tawan toon ƴetto geɓal jeegaɓal, no ɗon ƴetto nayaɓal ka. Jooni, si en ƴetti, jooni mo maayi, sonnaajo maaya, o acca moodi makko, o acca yumma makko. Moodi makko ko nayaɓal ƴettata. O acca moodi makko, o acca yumma makko, o acca ɓiɗɗo gorko. Yumma makko ko jeegaɓal ƴettata. Moodi makko ko nayaɓal ƴettata. Nayi e jeego. Hakkunde mum ko tawaafuk. Si nayi sendataako hoore jeego, jeego kadi sendataako hoore nayi hara luttaali. Kono no médiateur no woodi. Hiɗi fuu hiɗi fotti e hoore ɗiɗi. Jeego no senda hoore ɗiɗi hara luttaali. Nayi no senda hoore ɗiɗi hara luttaali. Ɗum wiyete tawaafuk, ani hiɗi jaɓi ɗon, hiɗi fotti ɗon. Si ko noon wayi, ko ya feccu oya e hakkunde, ƴetta nden feccere ɗum multiplier e oya. Ko noon hakkunde jeego e jeetati. Donc kadi tawaafuk woni hakkunde. Ko ɗin ɗon jogii tawaafuk. Ko imma jeego e jeetati, ma jeego e nayi. Jeego e jeetati, jeego sentaaka hoore jeetati hara few, ko impossible, ɓay ko jeetati on ko ɗuuɗude. Jeetati ka sentaaka hoore jeego hara luttaali. Kono hiɗi jaɓa sentaade hoore ɗiɗi. Jooni goɗɗo maaya tawa no toon ƴettoowo jeegaɓal, no toon ƴettoowo jeetataɓal. Jooni si gorko maayi, acci ɓeyngu, acci yumma mum, acci ɓiɗɗo mum gorko. Ɓeyngu makko ko jeetataɓal ƴettata, ma ɓeyngu li makko. Yumma makko jeegaɓal. Ɓiɗɗo makko ƴetta, gorko on ƴetta ko lutti ko. Ɗo ko yen feccu goɗɗo e majji e ɗiɗi, senden goɗɗo e majji, imma jeego, senden mo e ɗiɗi, ko yalta ɗon ko tati, multiplier on ɗon e nder jeetati wona 24. Ma senden jeetati on e hoore ɗiɗi, yalta ɗon nayi, multiplier e jeego, fof ko 24 yalta. Ko ɗo yaltata, ani imma 12, ko ɗo yaltata, 24 ko ɗo yaltata. Jooni no waawi e noone goo tawe geɓe ɗen ɗiɗi, oo ɗoo sendata ko hoore o, o sendata ko hoore o, alaa addu goɗɗo goo mo jaɓata fottude hoore mum, ko opposant 100%. Hakkunde ɗum adaduuji ɗi jokkondirɗi, hakkunde ɗiɗi e tati, hakkunde tati e nayi, e hakkunde tati e jeetati. No ara tawa e masala on, no toon ƴettoowo feccere, no toon ƴettoowo tataɓal. No waawi wonde ka, addanee lan misal. Naam? Bint. Bintu e ummu. Hay si bintu ari, ummu ƴetta tataɓal. Ok, donc ko zawj e um. Zawj e um. E um. Masalan, wiyen akh shaqiq. Akh shaqiq, naam. Zawjun, ummun, akhun shaqiqun. Fii ko lutti kon yo heɓ, en heɓu ko jonne ko lutti kon. Ɓay si en wini zawj e um, zawj on ƴetta nis, um on ƴetta sulus, kono hara no lutti. Kon ko lutti ɗon ko hombo jonnete? Ko an jonnete? Akhu shaqiq. Ƴetta akh shaqiq fii wota luttan en, wiyen waɗen, wiyen muttar, en waɗen rad. Ɗon no waawi wonde. Jooni, sulus e rubu. Wano on. Sulus? Sulus e rubu. E rubu. Ɓiɗɗo debbo e baaba. Zawjatun wa um. Wa akh shaqiq. Zawja laha rubu, wal ummu laha sulus, wal ukhtu shaqiq, ƴetta ko lutti ko. Ma hono? Donc, zawj, Zawjun. Ko rubu e sulus maa ko non? Rubu e sulus. Wala ko zawj e um. Ma zawj. No, on e wolima. E wi zawjun wa ummun wa akh shaqiq. Ikhwatun li ummin. Ikhwatun li ummin. Wa zawjun. Non, ɓayri ɗum, ay, ara ɗum ɗa tun, ɗum ɗa pottina ɗum ɗa. Wa akhu. Enna zawjatun wa ikhwa li ummin, wa am ma akh shaqiq. Al ikhwa lil um thuluth, al zawja al rubu, wal baqi imma lil am aw lil akh al shaqiq aw lil akh li abi. Jooni no ara sumunu hara samaniya e salaasa. Kono ɗum wonirta. Ɗon kadi hakkunde mum ko tabayun hakkunde mum. An ɗo si en wii tun ɗiɗi e tati ko tabayun. Ɗo ngara si ko tabayun, en tawi o adad, ɗi adaduuji ɗo, ɗi ɗo ko opposite woni hakkunde majji, ɗi nanondirta fes, alaa kadi fotti. O a senditaako e hoore oya. Alaa adadu goɗɗo goo mo ɗi fof ɗi watta jaɓɗi senditaade ɗum. So a wii hakkunde ɗiɗi e tati, ɗiɗi no sendito e hoore ɗiɗi, kono tati senditaako e hoore ɗiɗi, hara luttaali. Hein? Kono so a wii jooni tati e nayi, nayi no sendo e hoore mum, nayi, 4 divisé par 4, no sella. Kono 3 divisé par 4. Woni tabayun. Alaa adadu goɗɗo goo mo ɗi fotta e mum. Ko ya ƴettu oya no woni no multiplier e oya. Jooni hakkunde ɗiɗi e tati, tabayun, ko wiyata ko 2 fois 3 wona 6. Hara lesɗe o ko 6. So a wii 3 e 4, tabayun, ko wiya 3 fois 4 ko 12 yaltoyta. Tayib, jooni noon jeertaɓal, yani to 8 e 3, no waawi hawtugol? Naam? Zawja? Aha. Zawja ma al banat. Ko sulusan. Yani, andi, sa wi zawja, a wi um. Haray ko honɗum, honno zawja on yaaroyi sumun? Ko ɓe hara ɓiɗɗo no woodi. Si ɓiɗɗo ari, um on wonta tataɓal, hara weewi jeegaɓal. Gasata. Kono al zawja awi zawjat ma al banat. Banat on ko sulusani. E wi sulusani, makhraja mum ko salasa. Donc salasa, samaniya, hiɓɓondiri, ɗon kadi ko 24 yaltata, puisque samaniya sentaka hoore salasa hara luttaali, salasa sentaka hoore samaniya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.